Jiwɓe wujjooɓe, Allah no waɗani on awraaji, haɗi ƴetton awraaji mooɗon ɗin, yahon yeeyon, yahon yeeytoɗon ka baariji, haa heɓon coggu conci, aron soodon conci julde, accu lorrugol ɓe yimɓe. Accu lorrugol ɓe yimɓe. E si ɓee ɗoo no mari jeyɓe, yo ɓe immo ɓe daroo ɓe wallitoo ɓe fewndo ɗoo. Haa nde laawoto. Parce que ɗum ɗoo, goɗɗo wonataa heɓa ɗii duuɓi ɗoo, taa ko waasiri needi tun fuɗɗoto. Si goɗɗo howti ka oo ɗoo howti ɗon, parce que oo ɗoo a yiɗaa mo, ɗo anndi naa o paykun few. Donc, ina waasiri needi, min mi sikki o fuɗɗoto fewndo ɗoo. E jamaa makko on, si ɓe yiide ɗii vidéoji makko, ɓaa jooni accès on no woodani mo kala. Yo ɓe immo ɓe daroo, ɓe wallitoo o, o heɓa lekki. Parce que oo ɗoo hoore nden dirti, wallahi oo ɗoo hakkil kin jooɗaaki few. Mi yiyay piiji mo geragoy. Kono no woodi piiwu gootun ko mi rappelata ɗoo yimɓe men ɓen. Accen ƴettugol piiji futilité enen kadi haa feƴƴintina. Anndi sama kala non ton, huunde nde anndanɗaa hoore maa kadi nde nafataa, hara ko lorra tun nde addata. Anndi no woodi piiji goo hara ko comme no kirɗira, no fijiree, hara ko juste fii no temps on feƴƴira. Kono ɗum ɗoo, ko ko addanta en hay société on kon ko moƴƴaa. Anndi non ko honɗum waɗi si min e ɗum lan yi'a ɗoo woɓɓe no inna mo ɗoo oustaz. O no woɗɗi wonugol oustaz. Jamaa men ono duwa anndude ko honɗum wiyetee oustaz. Ko honɗum woni taw on signification mo oustaz. On yi'i, yimɓe buy no jammaa ɗoo oustaz, ɓe alaa niveau. Hay ko wiyetee kon tullaab, ɗaɓɓugol ganndal, ɓe alaa niveau ɗum. Donc, oo ɗoo ko dirtuɗo ni. Yimɓe men ɓen non ɓe sutti ƴettugol yimɓe fussiyaqiiɓe. Ɗon anndi non ɗum no fuɗɗi e ka laamu men. Ko ni ɓe ƴettiri ɗoo passeport diplomatique ɓe jonni kun wiyetee kun ngarampe. Neɗɗo on fuli si kun ɓoka ɓakka ɓaŋa feetu kun ni tun hay ko haalta kon nantaake. Seedee leydi men ndin enen kan no yurmi. Ko sama kala on ka laamu ngun taw fuɗɗi. Kala yimoowo ɗoo hoyre ɓe ƴetta kaydi ɓe jonna mo ma passeport ji ma otooje ma mbuuɗi. Goɗɗo kan no ɗoo nottotooɗo annabaajo on hi'i on kadi yimɓe men ɓe yeyno abonike on haa, yimɓe men ɓe yeyno abonike haa e makko haa feƴƴiti. Donc, jamaa no duwa wattandi sendira ko wiyetee kon soɓe e sama kala fii no tan feƴƴira no kirɗira, ono kirɗi non, ɓe ono waɗa comédie, no fuu, c'est pas grave. Kono ɗoo ko newaade ɗoo ko, woɓɓe goo, hakkille maɓɓe ɗen na kamɓe miijitanto hoore maɓɓe, ko goɗɗo haali o, ko fanatique. Oo ɗoo, o mo yiɗon ɗoo, oo ɗoo hawtaade hay niveau taw ko wiyetee kon, taalib, tullaab ɗaɓɓugol ganndal, wallahi sakko o ɓadoo hay ko wiyetee oustaz. O hay ganndal o ɗaɓɓaali taw. Parce que na senduɗo ni, mi yi'a piiji mo kera ka réseau ɗoo, jamaa men ono duwa wattandi. Eyi, ko ɓen no yetta yimɓe ɗen abono piiji mum no partage, no waɗa piiji, hey, jamaa no duwa accude o sama kala, surtout sifa ɓe yimɓe seeɗa. Ko ni kay goɗɗo ko yaltuno ɗoo kadi o wiyetee ɗo Mamoudou. Wino ko ɗo oustaz Mamoudou, ɓaaɗo ɗo janngi Qur'aana seeɗa, o ɓeyna oustaz. Yimɓe men ɓe no nganndi ni quoi. Ayi, ɓe senndira ko wiyetee oustaz, e feetuɗo e blogueur, e influenceur, e sifa ɗin piiji, ɓe senndira. Oo ɗoo ko feetuɗo simple. Jamaa no duwa wattandi e makko. Ko feetuɗo ni, o ni o wiɗo kañum wiyetee Alma Madiou. Ko yuppo e wanji, mi fof ko feetuɓe. Hay o mo Espagne ɗo min lan konti on nane ɗottimo, wallahi billahi. Ko feetuɗo kadi no. On de jooɗaaki. Wattani. Yimɓe men ɓe no ƴeewa abono e sifa ɓe yimɓe partage piiji maɓɓe man. Kono ko bone hannde ko c'est très grave.